salaamaaleykum. Assalam. Ko kañum. Kañum kay. Wona kañum waawa. Salaamaaleykum. Jaggu jungo ma. Bintu. Naam. Baat seli kam. Alhamdulillah. Allah yettama jarama. Masallah alhamdulillah alhamdulillah. On taharne en. Mbiɗa mi nana ngo kalade. Taharne en men Cheikh Oumar. Aɗa siftorna jigno ɓiɗɗo biyeɗa tokarno saka goɗɗo biyeɗa Cheikh Oumar. Wallahi bar siftede. Aɗa siftori. To gonnoɗa. Min mi foti duuɓi a natani oɗo galle ngara kam hannde mbiya kam to Cheikh Oumar tokarne ɗum. Bintu. O dumini fof ko to gonnomi Burkina. Kadi ɓoyi toon no Allah e jam bawɗe waɗatno ko o sahaa dañmi artude ɗo henni kadi mi resino toon ko wonmi toon ko kadi mi ɓesni heen caggal mum debbo fin tubaw ko toon jampiri tan yii kadi min keeɓi yaade laawol kadi hay kamɓe jibinani kadi ɓe jibinnan koye kamɓe jibinani min on hannde ɗo Allah artiri kam haa ɗo jonne ka jam suudam wonno sawa fin jaana ñefɗa gallo goppuɗa kam goppuɗa suka ma ndengo jumre wonno Allah ñamlitta o hakkam e hakke ɓesmuma piiroroma o wi noon ay heɗen haalama ay haalata oɗo jii ko mbaɗɗa ko a waɗi kesna min wodde noddani haalen haa ɗo anda soko min wurɓe soko min mayɓe andana min haydara anda somin ñaama anda somin jara kono Allah ɗanaki alhamdulillah rabbil alamin min debbo woni bamaɓe woni yummaɓe mbaɗa andi ko artirma wona yinde janda nde wonani gacciruɗa gallo mais alhamdulillah rabbil alamin doolam olam ayi gallo machallah ɓiɓɓam kadi ko noon keyɗani ɗomɗani min debbo de mbimani min woni bamma min woni yummaɓe te alhamdulillah rabbil alamin kala koyngal jami ko yahani koyngal bongal ko lamgal ceer Allah kadi seedi kam ɗum andi kal haala kam mi yiiɗa heew kadi mi yiiɗa ga sukaɓe tawmaɗo lumbaram gallo ala lumbaram gallo mi yiiɗa haala no yaafomi sabu Allah lumbaram gallo yaxta yaafomi cohlumi ya lawma ayami ay so mayide woto artuɗo namdare ga ɓesmuma ala ɓesmu ɗo ala ɓesmu ɗo ala yaltu lumbaram gallo bar wi noon yaltu lumbaram gallo walla mami yejjir wonko wonno hakkude men yaltu lumbaram gallo yaltu noon tan waɗirɗa yaltu noon tan mbawɗon waɗirde ni tan mbawɗon on ganda muñanomon mi anda fof holto gonnoɗa e gure ngara kam mbiya kam ko ni walla ko na fayro iwri jee mbiya kam sukaɓe jeta fini inchallah jeta ko min noddunoma ɗinen jewteten ko jewtande mam ko kadi wona seeɗa gandanɗa wona seeɗa ko seeɗa yimi ya naftoro sabu min ɗo gommi ɗo hankkadi aɗa andi wona celluɗo ɗum feewi anda wona weldu anda ko ni joni ɗo jooɗimi ɗo anda fof ko madi gonga ni enen gondi ɗo wallahi mi meeɗa yiɗade waɗi ko boni so haala Allah jimi kadi ko haalan jam gueɗel gotel aduna ganda no jawɗan hen ka debbo moɗo kelifaɗo jimi ko mbatta hakkille hoore ma mbatta hakkille e jangde ma e galle o ko ɗum jinnomi tan mais ɗi hawluji ko woni hande mbeɗa haalani kam jaaɗiɗo hawluji neewi sa yimi haalnimam kaɗo haala ɓandam ndu wona weldu ko mbimam joni jon ko mi anda ko hande mi anda ko jamma eyi nene hoto haalɗiɗo haaluji nene oto woyi mi woyani nene aɗaɗa woyi ke Cheikh Oumar Cheikh Oumar omon nder suudu noddunamo jahanana kam kawma to woto wayi nene ɗi haaluji kam mama haalnam min kam nden ko jam min noddunoma ko jam jimi haalan jam tan jimi ɗo jooɗimi ɗo mi natti hewde taw jimi ko ya noddama ɗum kawma noddama kawam joni so Allah jaami ɗum kam kadi ɗi tawa yahay fatta mi ya fatta mboɗo hittawde mo jooɗiɗa fatta men an kam nen ma attande jeeɗa joni an ɗum hande ɓooyi hoy an ko hannde ma yahande mo jeeɗi wima an sa yahande école ya yahande ma jeeɗi an ma yahande mo jeeɗi goɗɗo ande mbalata ko ɓursaji dawade école walla
alhamdulillah ni ise Kumar no mbaɗa golle jamtani wallahi nderi biñi no mbaɗano golle no mbaɗano jangde de wona kam sawa wona jangde wonno hen timɗe e jangde feewi eyyi wallahi timɗe hen jangde ko famɗo suuɗo he walla mbiɗa joomum sa wawi gandal ma tan janggo e jama dañca jaɓi ɗo eyyi ɗum no timɗe no feewi eyyi hikka kay hol place mbaɗanɗa de mbatta ko terminal jata waɗata ko brevé yo Allah yettim no nena ma waɗi ko celli kam tabarakallah ko mawɗum ni ko haajatunoma ɗo nenam ñil jam mbar ko jam kii suba o meeɗa finirde kii suba o fin ko nottiniyam ali monam nottiniyam ali monam mbimo mi yoffat joom yami noddema comme kam wona kam rafi woni semori kam o mbeli mboɗon yiya mi noto yo gogguma Binta anani so tawi nen maari mbiyam mi yeehi ɗo galle gogguma Binta nani wona yaltu galle o nani ren ɗo hawa mi yaha mi ƴetta laafuɗa joni mi anani inchallah wala assalamu aleykum inde Binta miñam no mbaɗon tamɓe no wati guure sawa no mbaɗen golle mbaɗa ko jam min joni tan sey ko ari ɓi kam wonde noto nena wona ko jam kam eyi Allah ɓeydu jam no mbaɗɗo jangde wona kam moɗon jangde e Binta no mbaɗɗa no mbaɗuɗa e tampere wona ko jam kam komin noddunma jinnom ko jewten Aliou mine ma tan jiidinimo goto e kam mi yiyani ko ɓurma mi dañata kadi ko ɓurma min ɗo gonmi ɗon andi ɓannude wona welɗum feewi dal kom tampino feewi jimmi ko waddemo kalifma kala sukaɓam ɓeydi sabu ɗo gonmi ɗo wallahi ɗum tampo mi anda ni taw ina wawi ni ɗo jooɗimi ɗo e goto anda Allah tan andi kadi mi wawa dañde ko ɓurma an keddiɗɗa e sukaɓam aɗa andi kadi hakkude me bammaɓe no wayi ala fof hen ko kumpuma hen haydara kadi gonka kawmoɓe kono hollitaɗen kono kawmoɓe ko baba waɗata fof waɗa ni mbaɗa wonma kalif Allah sukaɓe ko sukaɓe noon ken goto Binta a jarama kono hande a siftoniri kam waji mo nene waji ɗum Binta miñam wona ñam woni mayde Binta miñam neɗɗo ne ñawa sella kadi aduna waɗi ko koyɗe yaha Binta so tawi min mi toppirima sukaɓe mi heediɓe place baba ndaw ko haali min ko min ngati endu oppi gadda endu min ka miñam wadde ɓe min ko mbaɗira ko nam ko ɓiɓam kadi Binta ay ɓeɗo sukaɓe hande ko an yannata hakkillaji maɓɓe ko ñawɗa ko pap ko tinɗa musalla ma ko pap ko an tan wawi waɗude ɓe hande gon koye janggo wona ñawwoni mayde Binta kadi so Allah jaaɓi moƴƴat min kala ko mbawɗa halfindemi e aduna mi nanggat saabi a holli kam needi a holli kam neware a holli kam komi mawne sa yimi waɗimama kalif an ka wona kolagel ɗakki awdi ko ɗum tagi kam wudu jaam